Ni Allah hollataama ko boni e on sonnaajo ɗon. Si ko jawdi le awdi soodoyɗaa, nagge ma, baali ma, mbeewa awdi, ƴettu waɗa non, faw junngo ngon ka hakkunde galaali ɗon, jannga ɗum, inchallah. Nelaaɗo maakata ko wonaa goonga, Joomiraaɗo no laɓɓini ɗemngal maɓɓe, "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." O meeɗaa haalude mbeleeɗe, kala ko haali ko wahayu, ko tindina yo haalu. Ɗum non haray si ɗum ɗon feƴƴi, a hewti kañum kadi hewti non mbalndi, on tigi waɗa ko Nelaaɗo maaki kon, o inna, "Bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana." Si a wi'ii ni, haray inchallah howay kowle ɗen haa woni haa ɗe tiiɗa, kuuru on tiiɗa, hara gooto waawataa ƴawde, waawataa naatude, si ɓiɗɗo on arii ka nder hoggo ɗon, inchallah o gaynay haaju. Si ɗum waasi wonde, si ɗii ɗoo piiji fof waɗaaka, ɓiɗɗo on nde mo jibinoyee, musiɓɓe julɓe, ko e saabeere o jibinoytee, saabeere ndon eɗen anndi arnge o naatay, naatunge o bonnay. Ɗum non haray ko laabudda. Go'o, fuɗɗoren taw ɗum ɗon. Si tawii non jooni en arii haqqe maa an, haqqe sonnaajo on e dow maa an gorko on. Go'o, an tuallimaha. Ko nde a janngintaa mo taw. Parce que hiɗen heewi fuɗɗorde piiji goo, ñaamugol e yarugol e ɓornagol, ɗum fof arete mum. Kono musiɓɓe julɓe, diina kam ɓuri himmude taw. Wanno Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no inni, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Onon julɓe, dande ko'e mon, dandon ɓeynguure mon yiite. Dandugol ɓeyngu mum yiite, wanaa yehoygol yeeso Allah, inna min ɓeyngu an naatataa yiite. Allah ko ɓeyngu an ni, ko min ni mi waadi. Joomiraaɗo alaa haaju e ɗum, ko o mari haaju ko hombo rewnoo mo, o naada mo aljanna, ko hombo yeddunoo mo, o naada mo yiite, tawa ko nunɗal, wanaa tooñe. Ɗum non haray go'o go'o jannginaa mo. Si o janngaano ka mawɓe makko, haaniino kala jibinɗo. Nelaaɗo maako no, "Muru abnaakum bis solati li sab'in fadribuhum alayha li ashr." Yamiree ɓiɓɓe mon ɓe, ɓe juulee duuɓi 7, si ɓe timminii 10 ɓe juulaali piyon ɓe. Tawa o jannginaama ka baaben makko gila ko mo o duuɓi 5. Ɓay enen hannde, ɓiɗɗo mo duuɓi 4, normalement, hay duuɓi 3 no duwaa naadeede lekkol, no duwaa naadeede ka janngete. Wan non paykoy koy hannde no jogii ƴoyre ɓuri ñannde goo non. Alhaali on no sanji seeɗa. Tagudi ndin, ko aran ɓe ɓurno tiiɗude, kono ƴoyre nden ko hannde ɓuri woodude. Haray ɗum non ɓiɗɗo on, jiwo on hara mo eltira ɗum. Amma o eltaaka haa a yehi a ndaari an a tawi jiwɓe aduna on fow, jiwɓe hoɗo ngon fow, jiwɓe saare nden fow ko oɗo jiwo ɓuran ma. A yehi ka mawɓe makko ɓe a lanndike yo ɓe resine mo. Ɓe resiniima mo ari annda ko ɗum firti, ko a yehu yeetiɗaa baaben makko, Allah no rondunoo on ɗo donngal haa yeeso makko yawmal qiyama. O hasuboyay on e mu'un. Jooni non jongi hannde mi faala yo rowtiro ngal ɗon donngal fow rondinon mi min. Ɓay faama jongi ñannde sonnaajo ma on hewti ka ma'a, haray ko an ɓuri mawnude haqqe e dow makko. Ɗum ɗo firti, a ɓorti mo, ɓorti haqqe baabe makko e dow makko, a ɓorti haqqe jummo makko e dow makko. Jooni ko an jeyi paar njano on. Sa wi'ii mo wata o yehu ka maɓɓe, sellantaa mo ka o yaha. Sa wi'ii mo wata o okku ɓe goɗɗum huunde nde jo'unuɗaa mo, sellantaa mo ka o okka ɓe, sina tuma newnuɗaa. Ɗum ɗo holli haray a ɓortii ɓe ɓoggol ngol, a ɓornii ngol ka daande maa. Jooni non ko honno sa tawoyi Allah subhanahu wa ta'ala, tawi ɗa yeebi haqqe oo ɗo sonnaajo? Wi'oya Allah subhanahu wa ta'ala honɗum? Ɓayle waawon faamude. Hay e gooto naatoyta aljanna tawa no ñawli yahoowo yiite banto haa ngo yoɓee. Ɗum ko wonɗo woy wonɗo hay julɗo keefeero, naa fii kay hakkunde maa e mo wonduɗaa ka nder suudu, eɗen anndi haqqeeji non non ɓurata woodude. Haray kadi wattani yiili ko waɗata nun si tawii ɗum ɗo moƴƴa. Alhasana taaniraawo Nelaaɗo, radiyallahu anhu, gorko gooto ari ka makko, o inni, "Ya hafida Rasulillah, indi bintun qad balagat sinna zawaj, man ra'ayta an uzawwijaha iyyah?" Qala lahu Alhasan, "Zawwij ibnataka ila taqiyyin, in ahabbaha akramaha, wa in abghadaha fala yazlimuha." Gorko gooto ari inni, "An taaniraawo Nelaaɗo, min dey miɗo mari jiwo hewtuɗo duuɓi reseede. Jooni non, yimɓe no toraade lan, ko hombo yi'uɗaa yo mi resin mo, hombo yamirɗaa yo mi resin mo?" Alhasana jonni mo alamaande ɓurnde labeede, o inni, "Resinoy ɓiɗɗo maa on gorko huloowo Allah. So yiɗii mo, teddina mo, so añii mo, tooñataa mo." A waawen faamude ɗo, si tawii woni a yi'ii goɗɗo no jogii jawdi, a yi'ii goɗɗo no jogii darnde, a yi'ii goɗɗo no jogii oto wii labaangi, a yi'ii goɗɗo no jogii galle wii fotungi, a ɗayi ko ɗum ɗo powɗu ma haa resinɗaa mo ɓiɗɗo ma on, ko yi'oyɗaa o ko a waɗi. Sayyidina Omar inni, kala ƴettuɗo ɓiɗɗo mum okki faasiqiijo, kanko taƴi enɗan hakkunde maɓɓe. Ɗum ɗo ko laabudda taw ɗum ɗo. Si tawii ɗum ɗo woni, inchallah, haqqe ɓiɗɗo ma on hettoya haqqe mum on. Sa suɓii gorko huloowo Allah, a resinii mo, si Allah jaɓii o hettoya haqqe makko on, sinaa ɗum le kadi o tooñataake. Hara ɗum no jeyaa e haqqe arano mo an gorko on joganiɗaa ɓeyngu maa, nde janngintaa mo diina makko si o anndaano. Si mo annduno, nde rewtintaa mo ɗum sowno, sowno jooɗoɗon sifondiron. Jooɗoɗon sifondiron e se ko honɗum diina mon yamiri. Haray diina no ɓuri himmude ko himmi. Ko laabudda, kono neɗɗo so janngaali, o waawataa rewde Allah subhanahu wa ta'ala. Ko sonkataa ɗo an gorko on, immi juula, a hollaali mo no salligore, a hollaali mo no lonngal lootorte, o ardaano e mu'un kadi. Ko o arno ko simple jiwo ari, kono non wanaa ganndo few, ko hay lonngal o tindinanooka ka maɓɓe. Ko ɗum ɗo fof non ko a waɗɗi, no waɗɗi, ɗo ya ɓatto mo e mbalndi, lanndii mo taw fii lonngal. O sifano ma, ndaara si ko non, alhamdulillah, si wanaa non, jannginaa mo haa o waawa. Jannginaa mo haa o waawa. No sella ka yahon hay lootoɗon onon ɗiɗo. Lootoɗon e miran gooto, ko waɗi non si tawii hiɗa hersa, tawi hiɗa hooli, hiɗa mari diina an ko a tedduɗo, Nelaaɗo ɓur ma ɗi fof. Nelaaɗo ɓurno ma hersa, Nelaaɗo ɓurno ma teddude, Nelaaɗo ɓur ma yiɗeede ka Allah. Ko Nelaaɗo woni woopitata ko waɗi o Allah no jaɓani mo. No yaafanii mo ko yawti e ko arata fof si tawii o ari meeɗi faljude. An non ko na reenaaɗo few, an e min na en reenaaɓe few. Jooni non, haray ko waɗɗi ma tawo e on sengo, ngon sengo ɗon, ko ya eto haa annda sonnaajo on no anndi kala ko honno lonngal lootorte, ma looto ɗon, o ndaaray no lootorɗaa non, o waɗa, inchallah. Kono no heewi kon e yimɓe ɓen, tefa hannde fii ɗum, ɓe sikka janaaba ɗum ko, masalan, ko nawnaare hun tun ko woɓɓe goo ɓe fina ɓen heɓata kun, ma ɓe asinkiniiɓe e diina tun hawrata e makkun, kamɓe ɓe tawaaka ton. Annda ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe, si ɗum ɗon moƴƴaali, haray soba suman moƴƴaali, hiɗen anndi soba suman alaa, haray suudu alaa. Tawi tun soba suman boni, maadi moƴƴataa, ñappoodi moƴƴataa, na fii plafond sakko kaaro, feewoyta, hay huunde feewataa. Ko soba suman on duwa tiiɗineede, duwa dankeede. Ɗum non no jeyaa e soba suman ngurndan mon ɗan. Ndee ɗoo huunde tawo hara sonnaajo on senngo diina ko wiyetee piihoy cewkoy, wano lonngal en, wano salligi en, wano taamaamuye en, wano ma mashu alal khuffayni, ma mashu alal jawrabayni. Si waɗii piiji ɗo fof haray mo, iɗa anndi mo humpitii. Lutta non jooni wongol mo cernoojo mawɗo, yaltoowo waajo yimɓe, o maa ɗum hara o hewtaali on martaba, kono non hara kay bete diina makko kan himo anndi. Kono non tawi an ko woni haaju maa o e makko, ko piiji maa ɗin tun, ko yo defu, ko yo woppu, ko yo mbalndi ndin wota o salo, gasi, haray timmi, haray timmi, ɓay hiɗen anndi kay ɓuri heewde worɓe ɓen, ko ɗum ɗo woni haaju mum, si ɗii ɗo timmi tefa haaju Allah on. Annda non wallahi, si a faalaka maayo moƴƴu, a etoto taw haa sonnaajo on annda Allah subhanahu wa ta'ala, o hula Allah subhanahu wa ta'ala. Si o anndi Allah, o huli Allah, hara a mali. Jooɗiɗaa o, yahuɗaa o, haray inchallah, Joomiraaɗo inni, "Fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaybi bima hafizallah." Ɓen ɗon ko reenuɓe ko Allah rennini ɓe kon, ɓe hulata. Tawi ɓe moƴƴi, si moƴƴaali non, bone waɗa. Ɗum non go'o, en haali ko ya janngin ma gorko on. Ya janngin mo haa o annda, ma rewtinaa mo ko o janngi kon, bete a wata o yejjitu. Ko an non ganndal ko ko yiɗon, Nelaaɗo maaki Qur'aana ɓurata yaawude fuutaade idii puccu saanaangu. Maanaa puccu non yaay ko ƴakkata ɓoggol doga. Kono non Qur'aana kan ɓuri yaawude ɗum fuutaade. Nayo ko yo ayne. E kadi no ari e hadiise ɓe inni ala, ɓe yi hollaama bakkatuuji mofte maɓɓe. Ɓe yalton bakkatu ɓurɗo mawnude, aaya Qur'aana ma simoore Qur'aana neɗɗo hunji no yejjiti. Jaka non, si a jonnaama ɗo jiwo hunjiiɗo wano Qur'aan, ma jiwo hunjiiɗo feccere Qur'aana o ari ka ma, jaka a heɓii lowre. Ɓay na, sa wedditike haa boni ka, ka ma bonoyi, holli ko a wedditi. Haray ɗum non, janngugol ngol si feƴƴi, Nelaaɗo maaki, "An tut'imaha idha ta'imta." Ko ya ñammin mo sa ñaami. Anndi non enen tellement hannde ko alhaali on hulɓini. Yehiino haa tawi jooni worɓe ɓen anndanɗaa hoore ma ko woɓɓe ɓen ko ɓe ma innay ma ko hay sa ñaamaali ko yo ñaamu. Ka ko faalaa kon kadi maanaa doolindiro wayno si naatay ton. Surtout non sa suɓoyi ka joomiraaɓe jawle ɓen, a suɓaaki ka joomiraaɓe diina ɓen. Ɓuttola waɗataa ka galle. Ɗum non ñammingol sonnaajo on no waɗɗi ma an gorko on. E kadi yeeso maa ngon hara no hentanii mo. Tawi ko ñammingol tun kono yennay, waalay ŋermude, waalay yennude, ɗum ɗo moƴƴaali few. Wallahi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗon labaaka. No heewi e men non enen, ko ɗum waɗi si tawii ɓe heɓaali diina ɓen, hano ɓurni njaatagol e dow jombugol. Ko fii honɗum waɗi? Ko kotiraaɓe e kaawraaɓe e bappiraaɓe attiiɓe jombude ɓen o ayni. Ɓen ɗon no ɓe wondiri non, masha Allah, dewgal ngal welaali mo. Jooni kanko o suɓoo njaatagol ngol, o suɓoo laawol ɓurngol bonde. Kono non, si laawol aranol bona, moƴƴaali tun kara, han ɗimmo ngol ronkata bonirde kañum kadi. Ɗum haray no lanndi yeeso maa ngon hara no henti, sa ñamminay, haray ɗo weltondirani. Enen hannde ay, kala gorko mo yi'uɗaa, sa yi tun gorko e debbo no fewtondiri no honkita, ɓuri heewde kon sa tefi a tawi na ɓeyngu makko. Kon, masalan, njofoyaagal naatiino, anngal finere naatiino, haa ƴetti ko harmi kon teddini ɗum, ƴetti ko dagi ko yaaɓaama haa ka leydi. No jeyaa e alamatu sa'a, an yusbiha al ma'rufu munkaran wal munkaru ma'rufa. No jeyaa e alamaande darngal, nde tawata ko moƴƴi kon ko ko añaa, ko añanoo kon ko ko moƴƴi. Ndaaree non enen alhaali on no fewndori non hannde. Njaatigiiɓe, a taway sonnaajo e gorko mum, si no ñaami, e gorko jaatiiɗo mo, si ɓe ñaamidude, mo kala maɓɓe longina, wi'a, nokkay kuyer tew longina mo. Amma non, an e ɓeyngu maa kanko, hay hawtugol ɗum ko en, ɗum no aynay ko haraam. A hawtidataa e makko, a jalidataa e makko. Konngol ɗaatungol alaa, kala konngol yaltungol aynay ngayuuri barmundi. Ko hirɓugol tun, wanaa non ya akh. Wanaa non ya akh. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala no mantiri Nelaaɗo sabu newagol maɓɓe. Nelaaɗo kadi maaki, "Khayrukum khayrukum li ahli, wa ana khayrukum li ahli." Ɓurɗo moƴƴude mon onon worɓe, ko ɓurɗo moƴƴande ɓeynguure mum nden. Min Muhammadu ɓuri moƴƴude e ɓeynguure mum nden idii wonɗo wo. Ɗum le kadi wallahi ɗen seedi ko ɗum wonnoo goonga. Sa ndaari janngi ngurndan Nelaaɗo e sonnaaɓe maɓɓe, surtout kamɓe Khadija ma kamɓe Aisha. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, a tawayno enen hiɗen woni en retard moƴƴa non e senngo no dewgal labiree. Haray ɗum non sonnaajo on, oo ɗoo woni haqqe ɗimmo, ñaamugo, ñamminaa mo, ñaametee mo tawata ko fewndiiɗo, ñaametee tawata naaya woni yooruɗo junngo, haa feƴƴita tawa hiɗa mari a dépensata. Ɓay ɓe worɓe kadi no woodi, hara ɓe mari moƴƴa non, kono ɓe yiɗaa jawdi ndin yaha few. Hiɓe wuddi haa wayi wano gorko gooto waɗira, no waɗi misal e deftere. Hakken neɗɗo on ko o wudduno ɓenni haa han o hoccaali mbuuɗu on mbuuɗu. So hocci mbuuɗu on, o yiltay mo no inna no foti ko majjuɗaa yiitaɗaa, no foti ko yanɗaa hoccaɗaa, no foti ko juuɗe tuunuɗe e laaɓuɗe jaaɓondirma. Ar waaloɗaa ɗoo a fowtike, goɗɗo meminataama hannde kadi. Ɓe inni haa hannde meeɗaa ka yi'eede mo naadi mbuuɗu e kun sasahun mbuuɗu on yalti. Haa ɓeynguure makko nden yeli, wo yo Allah Taala war mo non jooni, ɓe firta koy saaku hoy ɓe ñaama ko woni ton kon. O wattaa dépense few. O maayi, kono musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allah faabo, so tawi woni wakkangal wo ko bulle, haray bulle ɗen, wakkangal wo ko ñuuƴi, hara ñuuƴi ɗin kaka walbo woni, wonaa ka leɗɗe. Ɓe yeli yo may, o maayi. Ɓiɗɗo makko non tawi alaano ɗon, on yeeta baabe mum maayi. Ɓeynguure nden fof nelani mo yo artinna, ɓe sikka so hewti ɓe senday kisan. Kono Arabu wi'i wo alwaladu sirru abi, ɓiɗɗo ko secret baabe mum. Ɓiɗɗo njano on hewti, ɓe holli mo sasa hoy koy, ɓe inni jooni baaben maa ko marugol tun ñaamataake, jooni men faalaa sendan en. O inni adde kala ko baaban acci, ɓe mooɓi fof haa ɓe gayni, o ndaari o yi'i ton paquet beer gooto, tawi no ŋappita yeru hondu ni ka ŋappiti. O inni o yo Allah yurme ben makko, hari ben makko ɓurtinay dépense. Kanko o yonii mo nde o ƴettata bireediwal ngal, o sappora beer on, o ñaama hara ngal memaali beer on few. Kanko ɗum yonii mo. Ɓe tawi sitta hurnooɗo mayon ɗon lokkitayno kañum, hari sitta on ɗon. Ay, ɗum non gorko kadi naa yo wa'u nii. Naa yo wonu yooruɗo junngo. Parce que Joomiraaɗo Taala ko mantiri worɓe ɓen, ko bima anfaqu min amwalihim. Sabu ko ɓe dépensata jawle maɓɓe ɗen kon. Ɓay si weetii bimbi, ɓeyngu maa no mari 1 million. Hiɗa mari mbuuɗi 100. Sharia no inni ko mbuuɗi maa 100 ɗin yehugol marché waɗɗii, wonaa 1 million on few. So ƴetti non ka 1 million o yehi marché, 100 maa nden hisi, a heɓii debbo moƴƴo, yettu Allah subhanahu wa ta'ala. Nelaaɗo maaki diina maa kan ko pecce ɗiɗi, kala heɓuɗo anndanɗaa hoore maa haqqe, kala heɓuɗo haqqe man, masalan, heɓuɗo diina, debbo moƴƴo, hara Allah walliri mo feccere diina makko, yo wakkilo feccere heddiinde. Ɗum ɗon haray, ɗum ɗo no tawa toon. Si ɗum yawti, e wa an taksuwaha iza iktasayta, holtina sonnaajo on, sa holti. Holtinaa mo conci fewndiiɗi ɗin, conci surrooji ɗin, conci ɗi Islaamu yiɗi ɗin. Hara naa ya raɓɓinɗino kadi, on sifa eɗen anndi no woodi woɓɓe, ko tuma ɓeyngu mum enti fow holtinta mo. Wonay ɗo duuɓi 2 hara ko haddaande nden bambirte. Ko ñande o enti wo yaha soode hun complet hun ka luumo, kun naange tappi haa funngiti. Adda jeeja mo fii yo henndo mo kadi. Ko ɗum waɗi, a yay sonnaaɓe goo si enti, no daroo poocanoo gorko on, inna mo, sa addaali complet jowi timmuɗi hara ko moƴƴi, hannde kadi mi heɓitantaama. Yimɓe ɓe yana e debbo on, ɓe inna wo o moƴƴa, o moƴƴa. Kono non, ɗaɓɓiten musiɓɓe julɓe, wata en jinngu. Ñaawiren sabu Allah. An, onon worɓe ɓen, addoyooɓe ɗo marchandise ji, ka décembre, ka fin de année. Si a addii ɗo marchandise, a tawi fewndo ɗo, si a yeeyaali mo prix moƴƴo, ndungu ko a saatiiɗo perdude. Est-ce que a okkitiray marchandise on ka décembre, tawi yimɓe fof no faalaa mo prix mo waɗɗaa ɓe sooday? Ɓay ndungu marsata. Kaka décembre ɗo woni e marsude. Si a addoyi ɗo marchandise, a wantiray mo fewndo ɗon. Si a wantirii mo ɗo, wuura honɗum e nder hitaande nden ko arata kon? Awa sonnaajo, so tawi woni jogi ñande o ƴetti reedu, o holtintaake haa ñande o enti. Ñande o enti, so o feerii kalaare, sariya no tawti mo. Na ɗum aybataa conci. Mo holtintaake ka saawi, holtintaake ka muyninta. Ko tuma enti tun, o heɓaali ɗon kadi hay complet ɗiɗi yonɗi molon. Ko honɗum o haddoytoo ñande o jibinoyi aroowo ɗon on? Woodi woɗɓe goo ko non ɓe wayi, ɓee ɗoo ko la budda feerane kala. Ko non ɓe wayi, neɗɗo ko no wayi wo o jogorte. Haray ɗum non, oo ɗoo kañum kadi, ko yaa tinno holtinaa mo conci fewndi ɗin, conci ɗi anndanɗaa hoore maa, surrooji, conci Islaam. Hara kadi wanaa en faamu. Ka ɓay hijaabu yalti, woɓɓe ɓen no faami, jooni ko yaa addu tun hijaabu jonnaa mo timmi, timmi. Hay tirkoo hun alaa nder, hay wudere ɓeydataake ko jilbaabu tun. Laa yaa akh. Jilbaabu ko yaltirɗum, jilbaabu naa fii nder suudu dey. Jilbaabu ko o yaltira. Kala ka worɓe jananɓe gasata mo yi'ude. Amma non, hannde, machallah, enen a yi'ay ɗoo gorko, hino waɗi suudu haa gayni, waɗi salon, waɗi télévision. Yaha nokka non, kala ka bandiiru woniri e saare nden fof adda mooɓa ɓe ɗon ndaarugol ballon. Sonnaajo on non alaa hay nokku ka wirnitoo sinaa ɗoo. Wallahi ɗum ɗoo haza zulmun sarih. Ko tooñe ni. Himo duwa suuɗaade worɓe ɓen. Jooni non a ƴettoyi worɓe ɓen a addi haa ka salon makko. Woɓɓe ɓen ka nder saamburu woni e yurnaade, wanaa télévision woni e ndaarude. Ɗum ɗoo labaaka ko tooñe moolanaaɗe ɗe worɓe goo woni e tooñirde sonnaaɓe mum ƴettuɓe hijaabu ɓen. Amma so ƴettaa hijaabu kay, hiɗen anndi ɓen ɗon keerol alaa. Ko yi'aa woo hawnaaki. Kono si debbo sonnaajo yi'i haa o ƴetti hijaabu, haray no anndaa ko maa o waɗanee kanko kadi nokku ka o waawata foofude, nokku ka o waawata ɓuttinde. Haray ko la budda, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɗum non ko yaa holtin mo conci fewndiiɗi ɗin, jilbaabuuji fewndiiɗi no hen, e anndanɗaa hoore maa conci kadi vasiiji no hen. Si ko mbasen kadi o faalaa, ɗum fof no hen siɗa hunnani. Non Islaamu, la yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha. Allah fawaali wonkii sinaa yeru ko ki naɓata kon. Wanaa e sonnaajo on kadi ndaaru, fii no innaa ɗon ngon senngo ɗon no jonnitaa goonga yo holtine, kanko kadi o adda luwaaji ɗi tawata Islaamu wi'aali mo non, Islaamu jaɓanaa mo ɗum, o sattina fii tun yo sattu, haa o bonna innde gorko on, heɓa no dogira oo ɗoo yaha nokku goo, hawnaaki o haynike nokku goo, o tanƴinike si oo ɗoo seeri mo on ɗon jommbay mo. Ɓay ɗum ko no woodi kadi. Ɗum non ko la budda, ko yo o ndaaru ko o anndi no fewndii kon, ko tawata kanko kadi so o ɓornike ɗum, o yehii ka fawi makko on tummbondiri, ɓe fof ɓe fottantaako moodi makko ɓuri jaasude maa kanko ɓuri jaasude. Ko ɗin conci Islaam woni e haalde ɗoo. Wanaa yo o ndaaru kadi ko ɓeyngu président on ɓorni no yalti ka télé kon, maa ɓeyngu ministre ɓe ɓen. O inna kanko kadi ko sifa ɗum o faalaa. Tawi no moodi makko, hay si pecce ɓiye ministre ɓe ngalu maɓɓe ngu waɗaama pecce wuluure, moodi makko jogaaki e gootum. Haray ɗum ɗoo ko winndugol sattuɗi, mo winndi sattuɗi ɗi janngataake. Ko piiro tun ɗi addata. Ɗum non haray, si ɗum ɗoo feƴƴi, ka koltuɗo kadi, aren non ka suudu. Honnaa mo e suudu ndu anndanɗaa hoore maa, hara kaka o liibata, hara kaka o fontotoo, hara kaka ɓernde makko ɓuttata, hara naa yaa naadu mo kadi e cuurun kun anndanɗaa hoore maa, vraiment no ɓitti, haa no haalirmi mi naane ni, tawa kadi worɓe jananɓe arɗo wo ko ɗon joɗɗintee, arɗo wo ko kanko punnoto ndaara honno wayi, haa tawa ko fii ɗum yewtetee ka tarawtoo, ɓeyngu kaari no sembi maa himo sewi, fewndo ɗoo himo horii maa himo hetti. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗoo moƴƴaali. Sonnaaɓe nun ko wi'anoo ko yaa, ay so lanto ɓe miran hun, wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. So lanto ɓe miran hun lande ɓe ɓaawo wirngallo. Kono enen hannde ɓuri heewde kon feƴƴino on valeur ɗon, feƴƴino martaba ɗon, musiɓɓe julɓe jooni no tooñude sonnaajo on. Ɗum non haray suudu ndun jonnaa mo suudu hawrundu e masala yaadayndi e ngurndan makko ɗan. Wanaa ƴettugol ɗoo suudu ndu anndanɗaa hoore maa hara ko kala no eɓɓirɗaa ndu, ko hay qaburu ndu ɓuri ndu yaajude. Ɗum ɗoo dey haray kadi tooñe no ton, surtout si mo jogii ɓeynguure, tawa kanko e ɓiɓɓe makko worɓe njanɗuɓe woo, kanko e jiwɓe makko njanɗuɓe woo, fof ko nokku ngootu ɓe ɓijondirta. Haray ɗum ɗoo dey Islaamu kadi wanaani yiɗiri, si tawii feere maa no woodi. Si feere maa non alaa, haray ko wi'ɗen kon Allah fawaali wonkii sinaa ko ki naɓata. E si ɗum yawtii, jooni non aren non ka ñalaaɗe. Go'o, wattane yiili, kala resuɗo sonnaajo, hino lanndii balɗe jeeɗiɗi, si ko jiwo jommbuɗaa, o meeɗaa jommbeede, hari ko an fuɗɗi mo jommbude, no lanndii balɗe jeeɗiɗi kanko jeyi. Balɗe jeeɗiɗi kanko jeyi. Enen non, hay en anndaa ko ɗum Arabu no ina ɗum kañum shahrul asal, wo ko lewru njuuri. Enen non wonaa lewru njuuri woni e wonde, ko lewru kaccu, maa lewru bonnindiro inɗe. Kono ɗum finere alaa, binndi ɗen hay nokku alaa. Ko inen sikki njofoyaagal ko ɗum woni diina, njofoyaagal ko ɗum woni finere. Laa yaa akh. Ɗen ɗon balɗe jeeɗiɗi, normalement ko hay golle naa yaa yehu. Sa yehi ka Arabu ɓen to, si ɓe jombi kamɓe ko lewru, ɓay miɗo anndi wano Libi seeɗa. Lewru o yaata golle, fof laamu ngun okkay mo. Ndun lewru ɓe inata wo ko shahrul asal, wo ko lewru njuuri. E woɓɓe ɓen inna usbu'ul asal wo ko yontere njuuri. Enen no musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi tan ko kara han ɗum woodirta, ɓa hay neeɓaali mi yi'i ka waɗi. Gorko resi sonnaajo e jumaare. Mi tawano peera on koy. Yontere nden ñande ɗimmere, sonnaajo yehi wullitoyi ka almaami on, inno tortike hoore makko. Parce que kanko e oɗo gorko, o taw so jooɗike ɗo haa ɓe heɓi doy ɓiɓɓe, o anndaa ko honno wattiniroyta. Si tawii giggol waɗaali, pata kesal waɗaali ka fuɗɗoode, wonaa tuma nayi o waɗi ɓiɓɓe ɗuuɗi, pata kesal waɗoyta. O inni kanko on, o yiɗiraa non. Kan non sonnaajo on ko jannguɗo binndi moƴƴa, tawi non e gorko waaɗo no waami jommbindiri. Binndi alaa. Sonnaajo on kañum no janngi, no anndi piiji fow, ko janngoyɗo hay ka leyɗe ɗe ɓe to. Jooni non gorko on kañum no wayno, innu men no wayno waami ni, hay huunde sinaa no kaalisi heɓorta alaa ko woni e hoore. Anndi ɗum ɗo, wan non Arabo wi'i, "Innal yadal wahidata la tusaffiq walaw kanatil yamin." Junngo wooto kellata hay si ko ñaamo ngo woni. Goɗɗo wata kellirde junngo wooto, goɗɗo nana ko poɓɓi kon. Ka, mi sikka ɗum waaway wonde. Ɗum non, si tawii debbo on janngii moƴƴa, gorko on anndaali hay huunde, musiɓɓe julɓe, ko junngo wooto ngo kellata. Si gorko on no janngi moƴƴa, debbo on jannga, no gasa yurmeende Alla ɗon ñeeñinoo. Kono si tawii ko debbo on ɓuri martaba, kara han marsirta. Kara han marsirta, ko ɗum no lannda alkifu e dewgal, yonondirgol, hara ɓe yonondiri. Gorko on no yoni sonnaajo on, sonnaajo no yoni gorko on, dewgal ngal marsa. Si goɗɗo maɓɓe, gorko no waawi ɓurde sonnaajo martaba buy non, kono kanko o jippitoo, o ne'ira mo doy haa oya woowa ko faalaa kon. Kono ɓuri heewde kan e sonnaaɓe ɓen, si ɓe ɓuri gorko on martaba, ɓe ɓuri mo ganndal, haray kara han marsiroyta. Ɗum non, haray no lanndii ɗo yontere nden ko kanko jeyi. Si ko debbo iwɗo non, tigganooɗo serta, jommbuɗa, ko balɗe 3. Hara ɗum ɗo kadi waawen masalan, faamude ɗum. Hara naa yaa tooñu ka fuɗɗoode. Ñande ɓeyngu maa hewti fuɗɗoɗaa mo tooñude. Ko ɗen ɗon balɗe 7 maa ɗen ɗon balɗe 3, ko yaa jooɗo ɗon an e makko tun e suudu. Ɓay mi yi'i wano Libi ka Arabu ɓen to, kanko e ɓeyngu makko ka ɓe naati ka galle ɗon. Ko hay gooto sinaa addanooɓe ñaametee ya tan taƴitira ɗon. On le kadi ko ar ka yaasi, si sonii, gorko yalta jaɓa ñaametee on naada, ferma baafal ngal. Neene gooto makko naattaa ton, yumma makko naattaa ton, baaba makko, baaba hay gooto maɓɓe naattaa ton. Ko kamɓe ɗiɗo tun woni ka nder suudu, ɗon haray ɓe fuɗɗike anndindirde jikkuuji. Kono enen wanaa non, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si jom go'o, e wano ka men to hari, e ko ƴettugol jomba halfinoya yummira ɓurɗo nawyude o. Jomba halfinoyee ton. Si wonii haa bimbi kadi ɓe inna ko nattungal jomba. Onon addon hannde innon on nattay kadi. Ay musiɓɓe julɓe, en alaano ƴoyre. Debbo on no wona ɗo hitaande o yahaali ka suudu moodi makko. Goɗɗo resayno ɗo haa immo yaha voyage, maayiroya non, hara meeɗa anndude resi. Ko ɗum waɗi giggol alaa. Giggol alaa e dewle men ɗen few, so wattani yiili aranɓe ɓen alaa few. Ko jannguɓe français ɓen, fonctionnaire on, ko ɓen e ɓeyngu mum jogii giggol. Amma janngunooɓe arabu, ɓay ɗon anndi taaliba men. Naɓanooma taalibaaku, haa wonii fayda njofo. Kayda ɗo no uggini. Ronnoto satalde ndiyan. O suusataa takkitoroode nde. So takkitoyto, o accay nde ɗo, o yaha o takkitoyo e ɓaawo ndiyan. So o naata e hurgo, o suusataa nde meemude. O ronnoto waadu haa ndiyan saaƴa. Ɓe jaɓa ngo ɓe ɗuwo haa ɗan helta, ɓe jonna mo wuɓɓina conci ɗin. O suusataa ngo ɗuworde. Ko ɗum wonno taaliba men no uggini tun ka yiɗaa ɗuwo, no waɗi kufu nun dumbitii kun e paɗal pettu, no wicciti loope hay ɗuure. Alaa ƴoyre fes. Ɓe ndaara non jiwi kadi ɓurngi saññinaade ka ton, ɓen na ɓe hawtindirɓe. Gorko ɓurɗo on nde njofo no uggini, anndaa ka aduna fewndi. E debbo ɓurɗo bewde ka hoɗo ton, si hawtindiraama e dewgal, e anndi ko fitina men min ɗon, wanaa dewgal o woni, ka ñaawen ñande o ñande kiikiiɗe wonde waɗde. Yaada, ɗum non haray, ko ya ɗen ɗon balɗe, ko ya joɗɗo woowinaamo, yewton, woowondiron. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, enen dewgal no faamirɗen dewgal, eno dewgal woniri ka sharia no woɗɗondiri few. Sharia kañum ko mo ittondira sawteende, ko ɗum si ɓe inna anndanɗaa hoore ma ko al anisa, ko ittoowo sawteende. Ittoowo sawteende. Kono enen, masha Allah, hiɗon anndi, miɗo anndi, hecca en. Kono non yaama jo, ko wona e haalaneede, ko yaama jo, mo Allah yurma o kañum wurta. Ɗo e bone waɗde. Ɗo e bone waɗde. Ko ɗum wona e haalaneede. So tawii kadi non unooɓe suuɗindiri ley nalde ko ɓe unata laaɓata. En ɓooyi takkaneede fii affaire dewgal kay ɗum hay a yi'ata ɗum e khutuba juma, a yi'ata ɗum e darsuuji ceernooɓe men. Si ɓe hewti hay ka ɗum haalte, si ɓe firde Qur'aana ɓe na, yo Allah surru en, ɓe feƴƴi ɗum ɗo memataake. Wo kamɓe ɓe hersa haalugol sifa ɗin piiji yeeso yimɓe. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mo Allah halfinnoo, mo Nelaaɗo halfinnoo, Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no innu ma ya yottin ko ari e maa kon. Ya yottin. Nelaaɗo kadi maaki, "Ballighu anni walaw aaya." Mo bee mo yottina ɗan hay si ko aaya gooto. Sahi ko resindirɓe tawɗaa, no woodi aaya ɗon, maa hadiise ɗon, mo duwaɗaa yottinde. Yottin ɗum ɗon. Kono enen, ceernooɓe ɓen no ruuɗanii haalugol fii dewgal, ka yimɓe tumbi. Ko non waɗi, wallahi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, e iwtirɓe ɓaawo ɓen, parce que ɓe inni si lanɗo dogi, mbatula wiiray. Si lanɗo dogi tun, mbatula wiiray. Haray ɗum ɗo no lanndi, ɗo kadi, e ɗee ɗo balɗe si feƴƴi non, si mo mari siinaaɓe, on tuma non senndanaaɓe ñalaaɗe ɗen. O wi non ɗo, Nelaaɗo maaki, "Man kanat lahu imra'atani, fa mala ila ihdahuma wa taraka al-ukhra, jaa yawma al-qiyama wa shiqquhu ma'il." Kala marɗo sonnaaɓe ɗiɗo, o ooñii e oya, o acci oya, yawmal qiyama o arata senngo goo ko paralyse ngo, senngo goo ko mayngo. Ko ɗum woni alaa maande, kala marnooɗo sonnaaɓe ɗiɗo maa ɓuri, o ooñii e ɓe, oya, o acci heddiiɓe ɓen. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no yeeti on, "Alan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walaw harastum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa." Allah inni on waawataa nunɗude hakkunde rewɓe. Falan tastati'u, falan tastati'u, meeɗataa hattande wawde, an ta'dilu bayna an-nisa, nde nunɗoton hakkunde rewɓe, walaw harastum, hay si ɗon rerɗani, kono non fala tamilu kullal mayli, wata on ooño kala ooñagol, fatadharuha kal mu'allaqa, accon oya wano sasa wengiiɗo tun mo alaa haaju, mo gooto alaa haaju e mum. Honno woniri? Ko an non hiɗon anndi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, goɗɗo waawataa fonnude yimɓe ɗiɗo e ɓernde kara han, mettay fii. Ko honɗum wonta ɗum? Sonna, ay, mono jogii sonnaaɓe ɗiɗo. Oo ɗaa wo ñande woni ñalaande mum nden. O yahay o ndaara omelette, o ndaara bifteck, kala ko o anndi ñaametee hun no waɗi vitamine, no wela moodi makko, o prépara ɗum. Suudu makko ndun o urna ndu, o ɓorno haa laaɓa, o looto haa o laɓe, o makiyo haa sikka ko huurul ayn. O habbo moodi makko. E oo ɗaa debbo tiro, ƴettoowo lince ɗe defiri ɗen, hara ɗe luuɓi basalle, ɗe luuɓi piiji fow. O ƴetta ɗum, o tiro. Moodi makko naata tawa suudu ndun no lammi par, hindu haaɗi tak, hindu luuɓi dus. Est-ce que wonkii ki waawa yiiɗude ka uuri ton e ka luuɓi ton gootum? Ko ɗum Allah inni, "Walan tastati'u an ta'dilu bayna nisa." Wanaa ya anni ooñoɗaa. Fonnuɓe ka ñaamugol, fonnuɓe ka yargol, fonnuɓe ka ñalaaɗe, fonnuɓe piiji ɗi fow, kono non wonkii maa kin ko ɓuttata ka o uuruɗaa kon, ɓuttata ɗum ka luuɓuɗon. Abadan. Ko ɗum Allah inni, "Walan tastati'u." Ko ɗum ɗon woni, wanaa ya ooño dey ka conci maa, ka danki maa, ka piiji goo. La, ɗin ɗon fow ko ya fonnuɓe. Nelaaɗo no marno sonnaaɓe jeenayo. Ɓe ƴettayno dépense, ɓe waɗa pecce jeenay fotooje. Ɓe nodda sonnaaɓe ɓen, ɓe ƴettu, ɓe fow ɓe ƴetta. Nelaaɗo maaka, "Allahumma haza qasmi fima amlik, fala talumni fima tamlik wala amlik." Allah, ɗum ɗo woni feccoore an nden e ko mi jeyi kon, e ko mi jogii, ko mi fonni. Wata nangira yandi, wata ŋiñiran ko jeyɗaa mi jeyaa kon. Honɗum woni ɗum? Alqalbu, ɓernde nden. Ma summiya alqalbu qalban illa li taqallubi. Ɓernde inniraaka ɓernde sinaa ko huunde waylitotoonde. Ɓernde ko inniraa alqalbu, maanaa ko ko waylitotoo. Ko ɗum ndaaree si innaama asalan al iqlaabu. Ɗiɗo ko anndi on, no wi'ee anndanɗaa hoore maa ko sansindirgol laamuuji. Hino woodi kadi al iqlaabu, hara ko janngoowo Qur'aana jooni ka wonnoo nuuno watta miim. Ko waylitugol, ko non ɓernde non ko ɗum nden innde ƴettanaa, ko ko waylitotoo. Naam. Ɗum non haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, e si feƴƴii ɗon, haray o haqqe, no jeyaa e haqqe sonnaajo on kadi, on anndi goɗɗum en alaa ƴoyre. Gorko on ƴettay ɗo sonnaajo on, ka naadi mo ɗo e suudu, naa juldeere ɓe yaltidata, wanaa iidiire ɓe yaltidata, wanaa place ɓe yaadata. Ɓe yaadata hay e nokku kanko hannde kadi oo ɗoo no ira ton. To wanaa non ko yaa ndaaru ñalaaɗe goo, ñande marɗaa tan, ƴettaa mo yehon jinndoyon wano ka sera ndiyan, ka banndi alaa non. Si hay si banndi no ton, kono ɓay ko an e makko jogondiri, problème alaa. Jinndidoyon, yewtoron ɗon piiji, giggol waɗay hakkunde mon, dewgal ngal ɓura labeede, ɓiɓɓe ɓen njanɗa tawa neene mum e ben mum ko fijindaaru woni hakkunde mum, ɓiɓɓe ɓen ka yaari wara no welti. Kono kala ɓiɗɗo finuɗo bimbi neene mum e ben mum no piirude, o waawataa ɓe senndude. O ƴetti saako o yehi ka lekkol, ko ɗaanagol o yehi, naa janngugol. Ko ɗaanagol o woni e yaade ka lekkol, wanaa janngugol hannde kadi, parce que ɓernde nden boni. Hannde kadi ko honɗum o tawta ka suudu, mandi hannde a ñaamete o tawta. Ɓay neene makko piyaama, neene makko no wullude, no seytini, baaben makko le naa kañum defata. Ɗo no laaɓani mo, so iwti lekkol ko yo ɗaɓɓu ko ƴakka, ñaamete alaa. Ko ɗum watta hara ɓeynde ɓiɓɓe ɓen bona. Ko sabu anngal toppitagol men enen ƴettindirɓe ɓen, waɗen no Islaamu yiɗiri non, waɗen no labiraa non. Haare musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓee ɗoo jannguɓe Nasaara, so a yiidii ɓe ɓeyngu maɓɓe tun annda hino welduɓe. Si gorko on no faalaa soodoyde conci, no yaadude e ɓeyngu mum, ko ɓeyngu makko suɓotoo couleur weloowo mo. Ɓe yaha ka tailleur on, ɓe ɓanna catalogue on, ko debbo on suɓotoo no modèle ño'eteeɗo on, ko gorko moodi makko ɓornotoo. Ñande sonnaajo on soodoyta conci, o yaada e moodi makko, moodi makko suɓotoo couleur weloyɗo ɗum on. Ɓe yehi ka tailleur on, ko moodi makko suɓotoo modèle on. Ko hatta ɗo, hatta mbele nduru waɗa ɗo. Enen non anndanɗaa hoore maa o yimɓe diina tun ɓen, machallah, innu mi on ko no wonta njofoyaagal ngal no ɗuuɗi e mum. O yaafoto si konngol ngol no metti, kono non haray ko en siɓɓe, ko en huunde wootere haalindiranen goonga. Kono non ko ɓooyaa mawleede, si tawii tun anndanɗaa hoore maa temme si nde muynitaaka nde ndikkataa. Temmere, ko sa yi'i docteur taƴoowo koyɗe, ko sa ari ɗa jogii temmere, wota o yiɗa tampa, o ƴetta conndi ndin, o junja ka hoore temmere ɗon, o lootaali fuu, o haɓɓa. Koyngal maa ngal taƴay woni. Kono docteur tigi tigi on, sa yehi, o pennga juuɗe maa ɗen ka danki, tota fuuto mo. O ƴetta fuuti e saabunde, o yirga temmere haa ƴiƴa yalta. O ƴetta ciseau, o kuppa seraaji ɗin fop. O adda non alcool, o fitta haa yoora, o adda non conndi, o waɗa, o haɓɓa. Gite maa ɗen hannde fottoyɗo e maa ka yaasi o, a sikkay kulamba ƴakkumba ñama ko. Haray ɗe wojji coy, kono non inchallah nder balɗe haray e ndikki. Ko ɗum woni docteur. Docteur mawloowo, naa yo gooto, naa yo nawnuɗo seytin, on docteur ko waroowo non, naa ñawndoowo yaa. Ñawndoowo on ko ñawndiroowo masalan no waawiri non, naa ñawndiroowo no faaliraɗaa non. Ɗum non haray no lanndii, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ngal ɗoo dewgal, e enen worɓe ɓe yen tinno heɓen finere. Immagol ma bimbi, yaha golle, e wonde hara ɓeyngu ma immaaki. Yaha golle, wonoya ton haa telen kiikiiɗe arta, rewta, imma ko ndaaroowo ballon, o rewta ndaarugol ballon, imma ko yaroowo ataaya, o rewta ka payanum saggina, o ɓay ka makko sagginoytaake. O jooɗoo ɗon e yargol ataaya, o hiira ɗon haa e 23 heures, haa debbo on ɗaano. O immoo kadi, o ara o findina sonnaajo on, o inna yo wulnitano mo maafe, yo wulnan mo ndiyan ko lootora, yo waɗu ɗum e ɗum, si o inni watta o yana e makko piya. Wallahi, oo ɗoo ko gorko tooñoowo ni, o haanaano resude tawo. O ko duwanooɗo ne'eede si resinee. Sonnaajo on, si tawii o yewtidataa e worɓe jananɓe, ko an moodi makko ittaynoo mo sawteende, an kadi jooni a dogii mo. Wanaa ñalorma yiidoto, wanaa jemma naatataa law. Ko hombo ittata oo ɗoo sawteende? Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wallahi ɗum ɗoo labaaka few, no ko jikkuuji men kaanari. Jikkuuji men ɗi anndanɗaa hoore ma, wanaa Islaamu ɗi iwi, wanaa e Nasaara ɗi yiiraa, wanaa hay e gooto e yimɓe finuɓe ɓen ɗi yiiraa. Ko yiiraa ɗin ɗon, ko tindinooɓe on tigi wo naa a jalidu e ɓeyngu ma, sanaa ɗum o yawoto ma, maa sa fijidi e bey kecciɗi ƴakkete lince. Ko ɓen rondiiɓe ɗii ɗoo konnguɗi, ko ɓe naadi yimɓe ɓen e ɗum. Haa woɓɓe yaltini konngol ɓurngol hulɓinaade, wo si aaden lunnike ɓeyngu mum haray o harmanii mo. Subhanallah. Subhanallah. Haza jahlun azim. Wallahi majjere mawnde ngol ɗoo konngol iwi e mum. Ko ɗum waɗi si tawi inna, mo inni mo fijidi e ɓeyngu mum haray bone waɗi. O ƴetta ɓeyngu makko waɗa fii mo soobee yaha o ɗaɓɓoya mo fijida. Ko an non ƴuuni man cerno. Mo anndaa yo deƴƴu, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Innama shifa'ul iyyi as-su'al. Woni cellal majjuɗo ko yo lanndo. Wata hersu few. Sonnaajo meeɗi arde daroo yeeso Nelaaɗo, worɓe fow no mooɓi, o inni, "Ya Rasulallah, hal ala al-mar'ati al-ghuslu in ihtalamat?" Nelaaɗo, mbela no fawi debbo lonngal so o hoyɗitike? Nelaaɗo maaki, "Na'am, idha ra'atil ma." Hii, so o yi'ii ndiyan. Sonnaajo on hersaali lanndagol Nelaaɗo ɗum ɗoo yeeso worɓe. Nelaaɗo a hersaali jaabagol mo ɗum ɗoo yeeso ɓee ɗoo, holluma Islaamu alaa ko hersinii. Ko ko jogiɗen, ko ɗum wiyetee ko khajal, ko njofoyaagal, ko hersa njofoyaagal, naa hersa mantaaka. Al haya'u min al iman, hersa ka Islaamu manti kan, ko hersa ka hersita diina ma. Ɗum non haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, tinnoɗen enen worɓe ɓen, jonniten sonnaaɓe ɓen haqqeeji maɓɓe ɗin. No woodi no woɓɓe, sonnaajo on si waɗi ɗum ko fanɗi woo, kanko kadi o ittoroo mo mone, sabu ɗawgol mo haqqeeji makko ɗin. Tinno dey, wata a ñawlo mo, wata o ñawlo ma ñawloɗaa mo, sanaa ɗum bone on juutoya jooni woni. An jonnitu mo haqqeeji makko ɗin fow haa ndaaraa, si tawii ko ɗum ɗoo woni borreneedi ndin. O'o, ɗum ɗon marsaali, on tuma non ndaaraa ɓattoɗaa ceernooɓe ɓen ɓe waajoo mo, si ɗum yawtii woɗɗitoɗaa mo e mbalndi, si ɗum yawtii, Nelaaɗo maaki, Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala inni yaa piyu, sa tawii moƴƴataa si wonaa non. Nelaaɗo non maaki ko piggal ngal barminta, naa piggal helayngal ñiiƴe, naa piggal helayngal junngo, naa piggal ɓoray taƴa bonnayngal nowru maa yitere. Ko piggal hulɓingol. Jooni non ayɓe Islaamu hannde a nanay ɓe inna, wo ko honno Alla yamirirta gorko no waawiri debbo ni yo pii mo. Wo ɗum waɗi droit de l'homme alaa ka Islaamu ga. Tawi ɓe faamaali. Musiɓɓe julɓe, Arabu wi'i, wo indama yudhkaru al-uma yustahsanu al-awaru. Indama yudhkaru al-uma yustahsanu al-awaru. Saanga mbundan haalete, ɗokkoyaagal no moƴƴi. Ka sonnaajo on, si gorko on piyii mo, jogitike mo, dépensii mo, dankike mo, no esse ɗum ɓura moƴƴude. So piyaali mo, accitii mo, tawi o nawyi, o wansi, gooto faalaaka mo, o luttiroya ni, o alaa moodi, o alaa dankotooɗo, kanko tun e suudu. Haray piyeede wona ɗon danke on ɓuri moƴƴude. Ɗum Arabu wi'i, saanga ngundan haalete, ɗokkoyaagal no moƴƴi. Si innaama kaari, ko on ko bunɗo, kaari, on ko bunɗo, kaari, on ɗon ko ɗokko. Haray ko on woni patron on fewndo ɗon. Ko wi'aaɗo ɗokko on. Ɗum non ko ɗum ɓe inni debbo piyaaɗo woni ka moodi mum ɓuri moƴƴude debbo accitaaɗo jooɗoyi ka alaa dankotooɗo, tawi o tiggataake hannde kadi. Hara ɗum noon, laabudda, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen jonte min sonnaaɓe ɓen haqqeeji maɓɓe ɗin, haa yaama jo Allah subhanahu wa ta'ala no yurme en, yehoye en, wata yeho yeeso Allah ɗo sikken en gollino yehen ɗum fof yoɓire ñamaande. Ɓay anndon no woodi yehoyoowo, o hasube haa gasa, Allah ndaara mo, ko jarribagol mo, inna mo yo yehu aljanna. O fokki tawte faa fii ɓeynguure, hino noon ɓeynguure dolle ɓaawo makko. Ɗon e ɗon, ɓeynguure nden ara daro yeeso makko, inna joomi amen ñaawo hakkunde amen e o. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, jooni noon Joomiraaɗo ñaawa hakkunde maɓɓe, lanndoo mo ko honno woni de, sonnaaɓe en inna menen haaju makko fof timmuno, ɓiɓɓe inna menen haaju makko fof no timmuno, ko men waɗaali o piyay men, haaju ma Allah men o golla, o yamiraano men, o haɗaano men. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala senda moƴƴere makko nden, sendana groupe on, ronka yonande e gooto e maɓɓe, ɓe fof ɓe ƴettee ɓe bugee yiite. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Wi'u ko woni perduɓe, anndu ko woni perduɗo, ko perduɗo hoore mum, perdi ɓeynguure mum ñalawma darngal. Haray hittinen musiɓɓe julɓe tedduɓe, wondiren no labira, jokkondiren, hara na mo bee men yo porfitu tun e oya. Porfitugol e sonnaajo on haa o nawya haa ga, ma sonnaajo on porfita e gorko on haa si jawdi ɓuytike doga. Hara ɗum ɗon labaaka few, ɗum ɗon moƴƴaali. Ɗum ɗon miɗo tanƴini tan on koko muuti jooni, inchallah. Ɓay noon hiɗe wondi kadi e ceernooɓe men woɓɓe goo gaa kadi, hatta kamɓe kadi ɓe watta hoore ɗon, inchallah. Kala ko tawi ko faljere, yo Allah hollu en ko woni goonga kon, arsika en jokkude goon. Kala ko tawi no feewi, yo Allah arsiku en tabitude e dow ɗum ɗon. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe heɗiiɓe tedduɓe, men salmini gooto kala e mooɗon. Haray tigi tigi ɗe weltano karmako meɗen, oustaz meɗen woni oustaz Ahmadou Julde Diallo. Haray ɓe Allahu lanɗo neminiri en hewtugol ka leydi meɗen Gambia ɗo fewndo saa'i ɗo. Haray hiɗen wondi ni ni fewndo ka radio men City Limit 93.6 FM. Hiɗen wondi amir meɗen on Banjul woni oustaz Mouhammad Souleymane Ba, wondude oustaz Mouhammad Diagne Diallo, wondude oustaz Mouhammad Ali Diallo, wondude e karmokoɓe meɗen woni Alhaji Abdoul Quddus, tawa ɓe no jeeya e ko woni sabu hewtangol en oustaz Ahmad Julde e nder ndi ɗo leydi teddundi. Non haray hiɗen jonna oustaz Mouhammad Diagne ɓe waɗa konnguɗi seeɗa, si udditen lay non, on tuma jama on haray lando, inchallahu karmokoɓe jaabano en. Oustaz Mouhammad Diagne, tafaddal mashkura. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلوات الله عليه وسلامه، وبعد. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa aleykum salam. Ray musidɓe tedduɓe, ɓaawo nde yettuɗen Allahu subhanahu wa ta'ala, luɓuɗo en ngurndan, newnani en tawtondirgol e oɗo radio mo tawata si haalama e muɗum, hito kon saakitoto haa e nokkeeli heewuɗi. Hiɗen ɓeyda jarnude Allah e ɗin neemaaji makko ɗi limataako, du'ano annabiijo on mo tawata du'anagol ɗum ko dewal sar'inaangal. Men hiwro on kadi hiwraango islaamu yankewo, men toro Allah nde o waɗata kisal e meɗen nokku wo ko wawɗen wonde. Haray musidɓe tedduɓe, ɗuuɗaa ɗo ko yewte ɓaawo nde ɓee ɗo karamokooɓe maaki ɗee ɗo maakanduuji. Haray hiɗen jarna ɓe e ngol ɗo laaɓugol maɓɓe ɗenngal e ɗii ɗo konnguɗi labaaɗi e oo ɗo anndintingol ngol anndanɗaa hoore ma hino nafa accitooɓe haqqillaaji e muɗum. Hiɗen toro Allah nde Allahu waɗata moƴƴere muɗum nden e moƴƴereeji yurmeende muɗum nden, waɗana ɓe golleeji maɓɓe ɗi ɗi ɓe golli ɗo ka ɓe ɗo balansi moƴƴi maɓɓe ñande yawmal qiyaama, ɗum wonana ɓe sabu naatoygol aljanna yurmeende. Haray musidɓe tedduɓe, ɓe yewti en ɗo konnguɗi ɗi haanuɗen accitude haqqillaaji e muɗum, en waawataa ruttaade e majji, wonaa ɗum kadi mi nelaa fayda ko hiwragol on tun. Kono no wa'i ni si en ƴiwtindike ka ɓe yamirno en ɗo e oo ɗo maako Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, wonde ka musiɗɗo goɗɗo arno lanndi Nelaaɗo ko honɗum woni haqqe sonnaajo gooto fof amen e dow muɗum, Nelaaɗo maakani ɓe ko nde ñammintaa mo si a ñaami, e nde holtintaa mo si a holti, e nde a piyataa mo ka yeeso makko, e nde a taƴataako mo ka suudu, e ko wa'i wano ɗum ɗon, musidɓe tedduɓe. Ɗum wonti contraire e dow meɗen enen, sabu waasugol ko ɓe yeeti en ɗo ko anngal wakkilagol meɗen janngugol oo ɗo o deftere Allah e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama, haa ɗum watti en yimɓe ɓe ƴoƴaali, yimɓe ɗaytuɓe, haa majjaɗen ko honno gollitirten ko fotnoɗen anndude ko. Haray, musidɓe tedduɓe, ko ɗum waɗi haa tawi enen jooni ɓurɓe heewde e meɗen ko tuma holtini ɓeyngu muɗum haa jiɓodi e hoore mum, wonta kañum holɗo mo anndanɗaa hoore ma alaa ko ɓorno, suddiiɗo o hersira mo tawi ko yamiranooɓo, si a holti, holtin mo. Non kadi woniri dépense meɗen o wonti e juuɗe suddiiɓe ɓen, ko tuma ɓe luttindi o ɓe okkora en. Tawi hiɗa wi'anoo si a ñaami ko yo a ñammin mo. Buy meɗen hino waɗi haqqil muɗum si hawraali e ko weli ɗum e suddiiɗo on, ko piyugol mo, jukkina mo, bonna yeeso makko on, inna ɓaytu mi faalaaka mo, goɗɗo go'o na yo faale mo. Jatta kala ko wonno halal debbo on e juuɗe makko, accita mo. Ɗum ɗon ko ellaaji feeñuɗi, haray ɗen haani accitude haqqille ɗum. Goɗɗo okkirtaake ɓeyngu fii ko piya, si tawi wondigal mooɗon ngal yahi haa tawi ko sertugal e sattugol sertugol ngol e kaanude muɗum e ñiddude muɗum e wondude mum e sunnu. Tawi ko ɗum wona e waɗeede, haray musiɗɗo tedduɗo, si tawi ko jukkuɗo wonno a torataako mo, wota a piyu mo, jukkina ɓandu makko ndun, wota a ɓooru mo, jatta sutura makko on, haray accu mo, jonnita mo ko o tedduɗo, sabu fewndo toroytonoɗaa mo, hari kanko ɓuri teddude e rewɓe ɓen fof ka maaɗa. Haray mi darna ɗo yewtere nden, musiɓɓe tedduɓe. Yo Allah hollu en ko woni goonga, newnana en jokkugol goonga, holla en kadi ko woni meere, newnana en woɗɗitagol meere. Haray heɗe watta konngol ngol e junngo Cheikh Mahmoud Talibe, ɓe ndaara ko ɗum hikkata ɗo. E musiɓɓe tedduɓe, eɗen weltano Oustaz Mouhammad Dieng Diallo e mode ɓeyditugol ɗiɗo konnguɗi. Jooni haray hiɗon anndi lande goo landano ka juma, Masjid Bilal, kono ɗe jaabaaka. Haray inchallah lande ɗen hewtii ɗo. Jooni haray mi udditay lay non, lando ɗon inchallahu lande seeɗaaji ɓeyte hoore ɗon. Haray ɗen ɗon ɗe karmakooɓe ɓen jaabooɗe, so tawi woni sa'i mon heddoy kadi, haray hatta ɓeyden si Allahu woni no jaɓi. Jooni no wayni haa mi udditande on lay on ka 4375531, ko saɗi mon ko tuuli mon ka programme men Nurul Huda. Hiɗen wondi e Oustaz Ahmadou Julde Diallo. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ko tuuli mon? Min faala hiwraade ɗon e Oustaz. A, inchallah. Ko honto ga won ɗon? Aray ko Mandiaye men. Mandiaye, naam. Hara hino ɓe yeeso mon nani, bisimilla. Oustaz, tafaddal. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray, ɗon mari hay landa ko lanto ɗon? Naam, haray mi weltike e programme on. Allah jaaraama, inchallah. Haray mi jogii landa ko tan kam mi landaade. A ko tooli mon, bisimilla. E landoro si tawi won sonnaaɓe ɗiɗo, si hino o haana okkeede gorko gooto. Sonnaaɓe ɗiɗo, hara honno ɓe waadi? Hara ko neene gootooɓe, yaani hara gooto maayaali e maɓɓe. A tawtindira ɓe ka gorko on? Naam. Ok, si ɗum no haani waɗde ne? Naam. Machallah, min faami landal ngal non? Inchallah. Inchallah. 4375531 ko saɗi mon ko tuuli mon ka programme men Nurul Huda, hiɗen wondi e karmako e meɗen tedduɓe no maake Oustaz Ahmadou Julde Diallo, wonanɓe on fewndo ɗo ni Lomé, Togo. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisimilla. On hiirii jam? Naala toon fof? Jam toon. Alhamdulillah rabbil alamin. Eyi, haray miɗo mari ɗo ko mi lanndoo on seeɗa. A ko tuuli mon? Eyi, hay ko woɓɓe jannga ko ma fitta ko fitta on, ko nomi ayo. Yaafo ɗon haray laaɓa moƴƴa wowlite landal ngal. To ɗo radio on kadi. Aha. Allo, mi inni. Eyi. Haray ko ino on tigi o faalay ɓeyngu ko o jannga ko junngo makko fitta ko fitta on tigi. Jooni? Eyi. Landal ma ngal, mi anndaa si ko network on woni ko mankiri ngon senngo ɗon, kono laaɓa ngam a yaafoto nan. Ok. Inchallah. 4375531 ko saɗi mon ko tuuli mon ka programme men Nurul Huda. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. A ko tuuli mon? A, ko min Haruna Sow Tarde ko. A, ko homɓe? Naam, bisimilla. Eyo. Mbeɗa heyti on. Allo? Eyi, haray musidɓe tedduɓe, ɗe wondi fewndo ka programme Cité Limite, Oustaz Ahmad Julde Diallo, wondude Oustaz Mouhammad Dieng, Oustaz Mouhammad Ba, wonde Cheikh Ali, Cheikh Abdoul Quddus. Haray ɓe ɗo ɗowtani nga karmako e meɗen woni Oustaz Ahmadou Julde Diallo. Allo, assalamu aleykum. Haray potite radio on seeɗa wawi famondirde. Allo, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisimilla. Jaarama. Naala toon. Santu no ɓeynguure. Yedde alhamdulillah rabbil alamin. Eyi, mbeɗa weltani Oustaz buy. Allahu jaarama inchallah. En weltani on fota fota ko wona seeɗa. Allahu jaarama inchallah. Eyi, en torike Allah, Allah ɓoyno ɗon yeeso amen, min heɓa ɗo ƴewgude haqqillaaji maɓɓe. Amin rabbal alamin inchallah. Barke sabu Nelaaɗo. Aɗa honto ga won ɗon? Minen ko ka wiyete Ñoomi Albreda. Ñoomi Albreda. Machallah, mi salmini ɓen ɗo fof noon. Aray ɓe fof maɓɓe ila Baara ɗo haa Kerewan haa ka haaɗe fof mi salmini on nani. Inchallah, on jaarama, mi weltike ko inchallah. 375-531. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ƴette volume radio mon on seeɗa. Ah, min ne. Naam. Mi faala humpitomi ko honno Nelaaɗo jommbinirayno jommbooɓe fewndo maɓɓe. Ko honno Nelaaɗo jommbinirayno jommbooɓe ɓen. Yo min yewtan seeɗa e mun ne. Inchallah. Machallah. Ɓe. E haray min salmini fof mo wona o ma o kala ko wawɗo wonde nder leydi ndin. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum. A ko toon? Nala toon. En ɗum ko mi faala landaade ɗo. A ko tuuli mon? Exemple, hara iɗa faala ɗum suka en ɗon no hara on ɗon ko jooma diina moƴƴa no hara no amma ɓe ma ɓen ɓeyɗa an on ɗon teddindiro. Naam, naam, naam. Machallah, min faami nan. Awa, jaaraama. On jaaraama, weltike ba. 4375531, ko saɗi mon, ko tuuli mon ka programme men Nurul Huda. Allo, assalamu aleykum. Allo? Naam. Aha. Si on tigi ari haa naati yande, min torike on tigi wattan yiili moƴƴa, sabu no hara naatugol ngol ka layni na ko weli fii. Buy no faala naatude, an si ari haa naati, wata bonnu haray time on, sabu Allah subhanahu wa ta'ala wattana yiili moƴƴa. Haray naatugol ngol na ko weli fii, buy buy no etaade, kono ronka e naatde. An no si ari haa naati, haray watta yiili moƴƴa, landoɗaa ko faalaɗaa ko, hara bonnaali time on. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. A ko tooli mon? Alhamdulillah, na ala toon? Na ala toon fof. Alhamdulillah, ko homɓe? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ko ɓe Banjul. A ko bisimilla mon. Na ala toon fof. On ɗon fof na e jam? Ko Alaaji. Alhamdulillah, ko weltanagol on fof fii yewtere nden, nde weli, nde foti moƴƴa. A, inchallah, inchallah. Ok, on jaaraama. A, mi weltike buy nani. Haray ɓe Banjul ɓen no wullitoo soono fof, ɓen no ɓe ronka e naatugol ga, kono hannde no wayi ni ɓe waawi naatude. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. A ko tooli mon? Ala ɗum nen. Na ala toon fof. On faala hirondirde ustaasi ɓen? A, bisimilla ma. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Programme ɗum fof moƴƴo. Ah, shukran, jazakallah khair. Wallahi, mon ko fof. Amin. Wa iyyakum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray ko on to e ga won ɗon? Naam? Ko Serekunda, ko min Mahmoud. Ah, inchallah, ni'ma kun kone, barakallahu fiik. Naam. Cheikh Ahmad Dia. Aywa, 4375531. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam, jaaraama de. Na ala toon fof? Jam tun. Alhamdulillah rabbil alamin. Ah, voilà, hiwrondirde ɓen e ceernooɓe seeniiɓe ɓen. Awa, hiɓe yeeso mon ni, bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ay, on na ala toon? Em, na ala e mooɗon. Jam tun, a programme o weli, mi weltike moƴƴa non. Ah, on jaaraama, jazakumullah khair. Eey. Min ko, mi lanndino kadi, mi lanndino binndugol e fii tuma o, fii juulugol e juulirde, ko annduno hoore mon goɗɗo no surra. Ah, ka programme bimbijo ne? Eey. Inchallahu rabbil alamin. Hara min ndaara. Wala yo faltu men ɗum ɗo moƴƴa. Awa, inchallah, inchallah. Min. Eey. 4375531, hiɗe wondi e Oustaz Ahmadou Julde Diallo, Hoore Wuro. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wetna ala toon? Jam tun. Min to fof na jam? Alhamdulillah. A ko tooli mon? A, mi faala lanndagol ɗo. A ko bisimilla. A, kon mi woodi woɓɓe ɓe mi nani ɓe inna wo aray sonnaajo duwaaka wattagol pantalon ka suudu. Ka suudu? Eey. Naam. Yimɓe faalaaɓe ɓe ɓeydu laɓɓintinanagol ɗon, yimɓe ɓe moƴƴata, no woodi buy humpaaɓe e lanndal ngal. Aha. Eey. Machallah, inchallah. Aray mi hino ustaas en ɗon. Ah, inchallah. Ko Abubakar Maat. Ah, inchallah, inchallah. Eey, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Seeɗa, haray men salmini on fof mooɗon, wona oo ɗo ma oo ɗo wonɓe e nder leydi ndin. Haray inchallahu hannde ko fii worɓe ɓe yewta kon, inchallahu janngo kadi ɓe yewtana fii sonnaaɓe ɓen. Birikama si Allahu nani jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ko tooli mon? Ah, aray, mi hiwragol ustaas ɓe, inchallah. Ah, ɓe yeeso mon ni. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray, min weltike moƴƴi, min yii yewtere nden yettii hannde. Haray miɗa weltani on cer Yalla tabaraka wa taala, Yalla waɗiran on joddi aljanna. Amin rabbal alamin. Allah horinay en ka aljannaaji makko firdaws. Amin ya rabbi. Haray mi weltike moƴƴi. Ah, jarama. E wano minen ɗaɓɓooɓe ganndal ɓen, haray meɗen yiɗi ɓurton men yewtude fii no men ɓurtira heɓde courage wano menen fayɓe ɓen moƴƴi. Kono taliren baŋŋe fayɓe ɓen hataay woɓɓe en janngay kono anngal gollitirgol ngol hataay ko muskila. Haray meɗen tori e yande toujours pour courage gol menen fayɓe no men heɓira janngugol kadi hay si men janngi men gollitiray. Inchallah, inchallah. Haray jazakumullahu khairan. Wa iyyakum, hayyakum. Anto on ɗon? Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Ko min Mouhamadou Salihu wonɗo Sami Sen Sall. Ok, inchallah. Haray he programme khasa, inchallah, fii ɗaɓɓugol ganndal ngal, si Allahu nini jaɓi. Haray no gasa noon janngo programme men arano on, waɗo Masjid Umar on, on ko fii ɗaɓɓugol ganndal, si Allahu nini jaɓi. Haray min salmini fof moɗon wona o ma o. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, na laa toon? Na laa toon fof. Alhamdulillah. Ah, ko homɓe? Mamadou Pula Bakka. Bakka o ne? Ne. Min salmini e Bakka fof na o ma o. Ha ko tooli mon? Koddu kon fa la la. Ah, bismillah. Kono ɗi laawol yani ɓiɗɗo hokki hara hitaande kala ɓe mottondira ɓe waɗa sadaka. Hara ko hoɗo ngon? Eyi, hara ɓe waɗani ɗum ɗon hitaande. Kala hitaande ɓe fotta e ɓeɗa sadakaaji ne? Eyi. Inchallah, min nani ɗum. Haray min salmini on fof moɗon wona o ma o tigi tigi fewndo ɗe wondi e weltaare molanaande ko wonta ɗum ko hewtugol Oustaz Ahmad Julde e nder ndiɗo leydi Gambia. Tawa nooɓe hiɗen habbinoɓe ɗo tigi tigi. E Allah hoɗo noon newniiɗo wonde e fewndo ɗo nini ka programme men Nurul Huda. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. A ko tooli mon? Eyi. Mi fawa iwraade Oustaz Allah. Hiɓe yeeso mon ni, bismillah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Aleykum salam. Ɗon e jam? Salam. Jam tun. A hewti? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Eyi, on jaaraama, mi weltike moƴƴa. Ah. Wala khayr. Awa, mi wonno ko faalano lanndaade. Naam, ɗo waawi lanndaade, naam. Naam. Bismillah, bismillah. Haray ko fii ka ɓe maakiɗaa fii ka annabi Nuuhu ɓe noddiiɓe e gunɗo. Ko fii gunɗo on, no ɓe noddiri ɓe gunɗo on, faalno ɓe feññinanan mi seeɗa. Ah, ne? Eyi. Inchallah, inchallah, mi nani, nani. Ah. Ko honno noddinooɓe gunɗo ne? Eyi. Annabi Nuuhu nde mo hadara men on naane. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. E haray jama on kala woɗo nadde ka len yo naatu, kono noon ka mobile tay goto noddu fewndo sa hara mi wata yewtude pay noon miɗen kippi ga haray machine on ka téléphone. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Haray hiɗen anndi Oustaz Mouhammad Salih ɓe waawali seenaade ga, haray ko faatunde woni ko ɓe heɓi, ko ɗum haɗi ɓe haray waawi wondugol ga e maɓɓe hannde. Haray yo Allahu lanɗo yaafo faati ɓen, o naada ɓe aljanna. Allo, assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Allo, assalamu aleykum. Radio. Ɗuyte volume radio on seeɗa. E haray tigi tigi jama on fof no tora wakkilagol hetto programme muhadaraaji ɗin. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Nala toon? Jam tun. En to fof no jam? Alhamdulillah. Allah jam. Ara miɗo lanndo ɗon, miɗo yalti fii suddiiɗo. Naam. Miɗo faala ɗo nokku goo suddiiɗo. Naam, yo Allah newnu newo jam moƴƴere. Amin. Kono mawɓe wii wo o buumataa yeeso ngon, haray ko hoore nden o waata buumude. Aha. Eyi. Haray ko honno warrata ne? Machallah, noon. Jooni en acciday e amir meɗen on Oustaz Mouhammad Souleymane Ba. Ɓe lanndano en Oustaz Ahmad Julde yer lannde hewtuɗe ɗo ɗen. On tuma, si tawi won ɗeɗo ɗe jaabaama, si tawi tan on heddoyi, haray si Allah on jaɓi han hatta kadi aron e ka téléphone lanndoɗon ko faalɗon kon. Oustaz Mouhammad Ba Jom faala haray ɓadoɗon ɗon kisan ceernooɓe ɓen, lanndoɗon ɓe ko lanndaa ɗo kon, ndaaren noon. E continueren programme o. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها المستمعون الكرام والمستمعات، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ko adii ko fof, adii en fewtinde ceernooɓe lannde ɗen, haray ɗen ƴetta Allah tabaraka wa ta'ala, jarna ɓe moƴƴi e nde ɗo tinnaare ɗen, toro Allahu tabaraka wa ta'ala yo ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Onon kadi heɗitiiɓe ɓen fof, Allahu tabaraka wa ta'ala waɗa en fof min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aray lande seeɗa no ari ɗo, inchallah, ɗe waawi ndaarude ɗe ustaz. Aray landal aranal ngal ko jeyanooɗe arde ka juulirde, ka muhadara naane. Ɓee ɗo no wayi ni haray ko jeyaaɓe mawɓe ɓen landi, ɓe wi menen mawɓe ɓen meɗen yiɗi, meɗen rerɗi nde men jangata, ko honɗum woni wasiyee mo on e amen, e on faale ɗon, e ngol rerɗugol ɗon? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ma tawfiqi illa billah, wa ba'd. Haray janngugol ngol ko no wi'irnoɗen ñalorma ni, ganndal Nelaaɗo maaki, "Al ilmu min al mahdi ila al lahad." Ganndal ko gila ka on tigi woofa ka woni penuujo ɗon haa ñande o hewtata ka ngayka ka o surrete ɗo, maanaa ka qaburu. Haray non ganndal no annda yimɓe fof waata wonde catégorie gooto, yimɓe no fuɗɗoda kono ɓe ɓurda wawde. Ko woni tujo taw mo kala no nder ton. Ɓay no ari Nelaaɗo maaki, "Kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban." Wonu ganndo, janngi haa waawi. Ma wonɗo e janngude, ma yiɗuɗo janngooɓe ɓen, ma heɗotooɗo janngooɓe. Wata wonu dey njowaɓon sakko halkoɗa, njowaɓon ko seytaan. Neɗɗo mo jannga, alaa e janngude, heɗataako, yiɗa, on ko seytaane tun ni, hay si ko mbaadi neɗɗo o jogi. Ɗum non haray, yo Allah subhanahu wa ta'ala tabintin giggol ngol ka ɓerɗe men. Nelaaɗo no woodi naatuɓe aljanna, naatiri aljanna senngo jihaadi, tawi o waɗaali jihaadi few, ko jokku tun julɓe ɓen ɓaawo yi'i he naafiqiiɓe yiltike, metti mo o jokki ɓe hewtoygol makko ton o wara, lonngal ngal o loottonoo ngal nde, so tuubii ngal, ngal ɗon o loota ɗum, tawi ka aljanna o yaarata. Hay huunde o waɗaali, ko anniya makko on tawi no laaɓi, anniya si moƴƴii tun, inchallah, golle ɗen moƴƴay. Nelaaɗo maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama li kulli mri'in ma nawa." Golleeji fof ko anniyeeji ɗi jaɓirte, neɗɗo fof ko anniyi kon o mari. Inchallah, si ko soɓe ko woni ka wonki, on tigi no anniyi janngude, inchallah, Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wallay mo no o janngira. E kadi, yo honu tun huloowo Allah. Joomiraaɗo wi, "Wattaqullaha wa yuallimukumullah." Hulee Allah, Allah okkora on ganndal. No woodi ganndal façon ɗiɗi, no woodi ganndal ya tinno haa heɓa. No woodi ganndal ko Joomiraaɗo okkata neɗɗo on, sabu hulugol makko Allah e rentagol makko ñaamude ko harmi, e haalude ko harmi, e teekidugol e bonɓe. Allah subhanahu wa ta'ala okkira mo non ganndal ngal, ngal ara tun e hoore makko, ta so kala ko haalata e no feewi. Ɗum no yo Allah subhanahu wa ta'ala hawrin en ko yiɗi e ko wela. Amin. Jazakumullahu khairan. Haray oɗo kadi lanndi, o wi ko honɗum woni ñaawoore suddiiɗo mo anndanɗaa hoore ma moodi makko yamiray mo janngugol wano Qur'an, suddiiɗo on saloo few? Naam, haray ñaawoore on suddiiɗo ɗon, na moodi makko o woopi, ko joomi makko o woopi taw. Bone on ko ɗon ɓuri wonde. Ko waɗi non mo bee yo wakkilo piiro tagoore nde, wota wakkilo piiro, tippiro taguɗo on. Haray moƴƴaali. Ko Joomiraaɗo farli e dow makko janngugol ado o heɓunoo moodiwo, o heɓaali moodiwo, janngugol Qur'aana no farla e dow makko. Kono no farlira e dow heddiiɓe fow, sonnaaɓe wo, worɓe wo. Ɗum non haray, si tawii kanko sonnaajo on no jeyaa e ko o ɗoftorta moodi makko, waɗugol ko moodi makko yiɗi, en tant que moodi makko yamiraali mo ko harmi. Hiɗen anndi hay Akhdari, hadiise Nelaaɗo no ari ton, mo en fow annduɗen, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq." Ɗoftagol alanaa tagaaɗo on e nder woopugol taguɗo on. Hadiise goo inni, "Innama ta'atu fil ma'rufi." Ɗoftaare nden ko waɗɗi ko ko moƴƴi kon, ɗum non alaa ko moƴƴi ko gorko yamirta sonnaajo mum, tawi no moƴƴi, hewtiti janngude deftere Allah nden. Jooni non sonnaajo on inni janngataa, haray ɗen inna gorko on ko yo waɗu piiji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ɗin. "Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira." Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala inni ɓen rewɓe huluɗon ɓurtinkinagol foñugol mum, waajeeɓe, waajoraamo ko aayeeje Qur'aana e hadiiseeje, ma noddoya ceernooɓe annduɗaa no mo ɗoftoo konngol mo waajoo mo. Si ɗum ɗon feƴƴii marsaali, Joomiraaɗo ene woɗɗito mo e mbalndi, taƴoɗaa mo e mbalndi, yaama joomi mo suno haa o waɗa ko wiɗaa kon. Si ɗum ɗon kadi tawi marsaali, Joomiraaɗo inni yaa pii mo, ko ɗum haalnoɗen naane, Nelaaɗo maaki hara ko piggal ngal haa barminoowal na heloowal ñiiƴe, ko piggal hulɓingol. Si tawii noon ɗiɗo tati marsaali, haray ko raɓɓiɗi haala kon Joomiraaɗo innata seeru. Kono noon, amma menen siɓɓe maɓɓe, meɗen wawma wiide seeru mo, haray fii honɗum waɗi, "La tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhiri yuwadduna man hadda Allaha wa rasulah." Joomiraaɗo wi a tawata neɗɗo lundiiɗo Allah, neɗɗo, masalan, gonɗinɗo Allah no wondi, no teekidi, no yiɗindiri, no naɓidi e neɗɗo lundotooɗo Allah subhanahu wa ta'ala e Nelaaɗo mum on. Hay so tawii noon ko baabira maɓɓe maa ko siɓɓe maɓɓe. Ɗum ɗon haray sonnaajo saliiɗo janngude Qur'aan, tawi moodi makko no faalaa yo janngu, haray de yo anndu mo woopi joom makko, himo woopi moodi makko, o tenoytaa ɗee ɗoo woopanɗe fof, njoddi majje o tenoytaa ɗe. Yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnu en, fewna mo. Amin. Oɗo kan no lanndo, o wi suddiiɗo tawa o tigganooma nokku goo, o jibinii toon e ɓiɓɓe. Jooni noon o faalaama, yaani, yawde hiwroyo ɓen ɓiɓɓe makko. O ari, est-ce que no daganoo mo ka o ñorta yeeso makko ngon fii yani yeeso moodi makko on jombunoɗo mo, ara nun tawi accitimo. Haray jawabu on ko la, sellataka o accita yeeso makko, simo waɗi hijabu yeeso o ɗo gorko, o ko gorko janano ni. On ko gorko janano, haray ko ɓiɓɓe ɓen o